babono wima mooli maaliga ali maaliga samba maaliga ndebbe maaliga sirinda maaliga pate maaliga pajeri maaliga bawdi fulɓe certi soya maaliga feri fay gamaje mooli maaliga woni siiwe woni garli ali maaliga juuɗe guurigi heddi siye ɓoggel fimbo gangel samba maaliga woni kunel woni matam debbo e sirinda soya peri pay gamaje jibiri jeeri wela soya soogi wela soya jeeri laaɓi gamaje soogi laaɓi portugol jibiri jam jeeri gata jam keɗal jam yettum jam samba joom aliou diaga mi yima gata samba joom jibiri kaaliɗo gata samba gata demba gata abou gata amadou gata farou mbay mbarke ko wona kaaliɗo gata ko wona amadou gata sadi jala pulla peccannooɗo keeri namdonono sake jal mooli maaliga ali maaliga samba maaliga ndemba maaliga sirina maaliga jeyna maaliga pane maaliga paytari maaliga andeyɗa ande suba sin kasuɗa kanyeji ñimbi ko mbaadi maɗa mouhammadou mummulaɗo allah ene andi addi kanŋe dimo arwande ngasni kawisaji mouhammadou ene hen ko gargol annabaɓe ne beltinamo ande a saawi gardinaɗo mouhammadou sappawo hawama holno annabi yettori amo ndaara ɗo asmane zicra mouhammadou nelaɗo allah amo laaɓi kadi amo laabti ha hono mum ala oto haawe ɗum sabu lasli men ko mouhammadou bandiraɓe mbaɗen ni mawninen siyiduna mouhammad bangeji makka jiiɗiriña nde ɓurɗo ari leeray sarima sabi nuru maɗa mouhammadou dental nulaaɓe nodiɗori ko mahamoudou ɓuri kala garɗo habran feñje maɗa mouhammadou sabu jeegi ibrahima ko sabima ɓunnira sabu maɗa rafi ayuba selli mouhammadou sottede ismaila e daggol yusufin kame yunasin ko sababu maɗa mouhammadou hay laamu ɓi dawuda ko sabima laamori sabu maɗa isa safri wumɓe mouhammadou on kettinaɗo iide jomen tabɓo en ene seeka asma'uji dow ko mouhammadou mbalakuji rabbal arsi jaɓɓi teddini ene jeysa sabu gargol no laaɗo mouhammadou nayima mbaɗi sappeji neeti jankini sabu jaɓɓogol koolaɗo allah mouhammadou nelaɗo allah mo bonande meeɗani jolde addu e ɓerde mum homo ɓernde seeka lallita ko mouhammadou eskey nulaɗo mo yimɓe jiyata beelu mum annore maɗa ene foorina اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل اللهم من خذل المسلمين واخذل اللهم من خذل المسلمين واخذل اللهم من خذل المسلمين آمين يا رب العالمين تيسير وتغلب بها عنا أبواب الشر والتأثير تكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام kala bandiraɗo jiɗɗo yaade ɓayde almuɓe ɓe ne jogui darsuji ko ruttitoɓe jangde munen ɓen kam ɓe jarnama kadi ɓe duwanama kadi ɓe jaafama ceerno Basirou o yiyanimo kono nanimo ceerno wima bisimilla ma an ko hen jeeɗa so tawi yiyama Samba Diom a yiyaka e nder Samba Diom tan minen wodan ko ɓerɗa meɗen gaddi oma ɗaminino ma ar kadi so tawi a arano maw ƴeew humpitade so tawi aɗa selli walla aɗa ɗon ɓayde Allah addima Allah jarama nelaɗo Allah jarama
cheikh tijani jarama o yiɗi tan kanko ceerno anna wooda ko kalɗa e dental he seeɗa wooda kalanda julɓe ɓe no famdiri fof ceerno ne bismima e haala he ko an jeeyi garɗa ko jeeyi ma bisimilla ma ceerno basiru ceerno basiru o wi ko waɗi fof o salmini ceerno haalidou e teddungal ma ɗo poɗɗa juurede ɗo e mawgu ma to poɗɗa juurede ɗo e gueɗal Allah hokkimo ɗo e juuɗe e gueɗal Allah hokkuma ɗo e juuɗe ngal caggal mum ko rewi hen mboɗo salmina ɓesgu Samba Diom wongu ɗo en caggal mum omo rewni hen salminde ɓesgu Samba Diom wongu ɗo ngu wi so tawi ɓe tungi ko wayi hono dani so tawi mi arani en faynaɓe ko ɗum ko gonga o wi ɓe mbi so tawi ko wayi hono ni so tungi so yiyaka ɗo ɗum en faynaɓe ko gonga ceerno wi so tawi ɓe tungi ko wayi hono dani ko ceerno wi so tungi ko wayi hono dani kamɓe ɓesgu Samba Diom soɓe mbaɗi ko wayi hono dani ɓe jiyanimo ɗo tan e ganguel suule Samba Diom ɓe jiyanimo ɗum ene hawni sabi bangeji ɗi fof omo jogui hen koyngal Samba Diom nanni Cheikh Moussa e nder muɗum ha hakkadine wonti ɓesgu muɗum wonti ɓesgu gotu ko jettoje ɗe tan ceeri sabi ganguel moɓe goni o ko ganguel suule ko Samba Diom ndeke fof ko Samba Diom tan so tawi ɓe joguima miijo artude e nokkuji mabɓe aɓe pewnita aɓe moƴƴitina ko fuɗɗino wiide ene bona ɗum ko hunde moƴƴere no feewi ɗum waɗi enen fof en ndendan nduwoɗen yo Allah rokkuɓe sembe amini e kawral e jaggodiral e arsigue e juutde balɗe e moƴƴude battane ha jetto ɗon haɓe jettina koɓe jinno wadde ko yo Allah wallirɓe hono noon amini bi jahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam o junnaki kono ɗum ɗo kay ko hunde welnodemo ene ɓurno yaajje noon o haalniɓe sinno wonano e lewru korka kala ko mbawɗon wadde koye mono ñaldata ha hiira so liggey o walla mon liggade so haala o haala hen hakke ko wawi haalde ko so darade o darde e mon ha no Allah ñawri fof sibu kala ko mbaɗɗon ko onon e makko ndendi ɗum ko noon Allah waɗiri gila dawa dawi ha ɗo ha ko fayi fewde fof kala ko ƴeftuɗon omo hen salamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuh mbaɗen fatiha salatul fatiha laabi tati ayatul kursi ya latif laabi jeenayi yaɓe duwaw يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين andeyda ande suba sinka suda kanyeji nyimbi kumbati mada Muhammadu yummulado Allah ene andi adi kanye dimo arwande ngasni kawisaji Muhammadu ene hen ko gargol annaba bene beltinamo ande asabi gartina do Muhammadu sappa wa hawama holno annabi tori amandara do asmane zikra Muhammadu nelado Allah amolabi kadi amolabti ha hono mum ala
oto haawe ɗum sabu lasli men ko mouhammadou bandiraɓe mbaɗen ni mawninen siyiduna mouhammad sallallahu alayhi wa sallam bangeji makka jiiɗiriñade ɓurɗo ari leeray sarima sabi nuru maɗa mouhammadou dental nulaaɓe notiɗori ko mahamoudou ɓuri kala garɗo habran feñje maɗa mouhammadou sabu jeegi ibrahima ko sabi ma ɓumnira sabu maɗa rafi ayyuba selli mouhammadou sottede ismaila e dadgol yusufin kame yunasin ko sababu maɗa mouhammadou hay laamu ɓi dawuda ko sabi ma laamori sabu maɗa isa safi wumɓe mouhammadou on kertinaɗo iide jomen takɗo en ene seeka asma'uji dow ko mouhammadou mbalakuji rabbal arsi jaɓɓi teddini ene jeysa sabu gargol no laaɗo mouhammadou nayima mbaɗi sappeji neeti jankini sabu jaɓɓogol koolaɗo allah mouhammadou nelaɗo allah mo bonande meeɗani jolde addu e ɓerde mum homo ɓernde seeka lallita ko mouhammadou eskey nulaɗo mo yimɓe jiyata beelu mum adnore maɗa ene foorinangue mouhammadou giɗo allah maccuɗo allah ɓurna binde fof mo ene senna fof ma inna inde mouhammadou enen fof yo allah rokku en yiide ahmadou moustapha soyɗoyli soy gasnade ɓurɗo mouhammadou kala won jiiɗo ɓurɗo e koyɗi mum o yi ɓurɗo tigi seydane wawa addu mbaadi mouhammadou allahu juulenulaɗo maɗa e kisnogol aleɓe kame sahabaɓe yiɓɓe mouhammadou rasulillahi laruñoyi e fergoma molotini ñamde yaaduma a jularuñoyi e fergoma molotini ñamde yaaduma jularuñoyi e fergoma nabi molotini mbaɗe cuuɗe mum jularuñoyi e fergoma molotini ñamde yaaduma alhamdulillah imaltuye kursiwiyat mbaɗe cuuɗe dow julaare ñooñi e fergoma molotine ñembe yaaduma jemmotaagu ceeɗu e ɗemta yayarmumiu bañamɗi kiɓɓol mouhammadou kala dunnaji subahana gala bawɗo nder moyande makkoyno ndewa heɓɓite moustapha jiggol e dow hen niɓɓere ɗo yamira sali sujjoyde ɓami kuddi allah to kisilamaji bijaɗo sappiɗala ha darga fallillah jejjelle jeygol tana yorombordi jibaji assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe on calminama on juurama on ñagama duwaw on neldama duwaw moni kala salminama inde mum e yettode mum to salminte welteɗo en calmini ɗum ko président association pour le développement intégré de Guriki Samba Diom Adama Ba haaldata e moon bandiraɓe taariɓe Guriki Samba Diom on calminama on juurama bandiraɓe men Guriki Samba Diom naɓe to Dakar bandiraɓe men Guriki Samba Diom dow e less bandiraɓe hoddiɓe ko weltare mawde ndenduɗen tawno rendini en ko ɓesgu men fedde Guriki Samba Diom ɗo e Fouta ina bismo fedde ɓamtare Guriki Samba Diom toon to Dakar ko hono noon fedde ɓamtare Guriki Samba Diom to caggal leydi bismoto on e gardogol président Hammady Yero Sow rendini en ko ɓamtare wuro wango leyɗele ɗiɗi dow e less
mboɗo wasiyo en muñje sabu mo wi ena rendina leydi ko ma muña tuddi ɗum e ndin leydi bandiraɓe sehilaɓe mi salmini on jarama ko Adama Ba Harouna mi salmini on bandiraɓe mi juulima mi bismima on e Goumba Samba Diom gadi mi bismade noon ko ummiɓe hortojeɗe arɓe joni ɓe sibu wonɓe ɗo ɓe ko joomen ɓe bismataki koto ko bismade mi salmini on e Goumba Samba Diom mi bismima on e andinde on kadi won wiɓe yaalaɓe koye puɗɗima addande en woni cikkum so wortaki lombi sibu o ka santé kala woni e nder mum koye jetti Allah e nalamu jetti ko Ami Ba min ma min gayni tan min gandi hen noddu momi kala momi nde kala momi de o wi am jeeraɓe an koye addi tampere mbimi ala wona e poosma de o wi ala hayso koye poosam han kadi mi tampan kanko de andino dañiri kono oɗo kas gonɗo ɗo o min gannomade ɓakkere o e oɗo ko kanko mi diwi seeɗa noon kadi e laamu min ɓennungu en kalani hen politique kono kamɓe gadi waɗande min ɗo oɗo ka santé comme rédal min ɓennuɗo ɓenne min jetti ɗumen ɓe guurani ko wi no ɓennene kañum mbaɗino hen tampere munen e darde munen Ami Ba noon kala ko woni ɗo e ka santé he ha ko woni ɗo e école amen hamin jetti Allah hamin jetti Ami Ba kanko addi ɗo ndeka yaalaɓe ɓe wona hande puɗɗi addude hamin jetti Allah hamin jetti Siri Ba jooɗi ɗo kanko Italie police guila Italie ha ɗo e juuɗe guuriki hayso tawi min cuwa ñaami hen hande ko Allah hoddirani kono anniye makko yettima ndeka yaalaɓe wona hande puɗɗi adde ɗo won mbinoɗomi hande puɗɗima addude en malama ko yaalaɓe mi puɗɗima addande en bagage kono wona o bagage o wona premiére o wona deuxiéme ɗum noon hamin jetti Allah hamin jetti Allah haadi hamin jetti Soule Ba ko cuule to sen hamin tawano ɗum daha kono ko ndeɗo fimde hano joguino kala ganduɗo e haade ko an woni mawɗo jooɗen kalden ƴeewen no liggorɗen wuuro men ko hande Allah yettini yen puɗɗo ɗo en hande gaɗen ari ɗo en joni noon mi yetti on mi jarnima on mi bismima on kadi min beltima ha mi ronki andude ni ko jogormi haalde jarama Ami Ba merci a jarama so ɗum ɓenni bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullah min calmini on amin bismo on onon ummiɓe Dakar gar ɗo henno ɓe debbo hen e gorko hen suka hen e mawɗo hen kadi amin mbiya on wonde on jarama Allah jarama on jarama min mbawa yobde noon kala ko umme Samba Diom nde wonno kala koɗɗo ɗo henno fof ɗi waɗi hunde Samba Diom kala joguiɗo galle joguiɗo ko galle Samba Diom kala joguiɗo guesa ko guesa Samba Diom ɗum ɗon ɗo min mbiyata tan ko bisimilla moɗon gati kala komin mbawi wadde min mbawa teddinɗon ha ɓuura ko teddinɗon min ko minen heddiɓe tuggama e maccuɗo hen hay ceɗɗo hen hay toroɗo hen hay cuballo hen hay maabo hen hay gawle hen gonɗo foof koy way nden ko Samba Diom woni amin ñaago Allah noon yo Allah suurat yahormo rasul yo Allah junde balɗe moƴƴiri batande yo Allah hokkude sagoye mo sago julde kala yo Allah uddiri yaañe yo Allah humtano haaju daguiɗi ko ɗum tan ɗo woni jiɗnomi yettinde ɗon mbiyo noon bisimilla moon assalamu aleykum wa rahmatullah assalamu aleykum min calmini on min juulima on min ñaaguima on duwaw min neldi on duwaw amin mbiya on cellal timmugal e moon ɓeydare e moon jaarugol yeeso e moon inde moon e inde kala kelliɗo ngol ɗo konngol e yamirore ceerno Abdourahmane Guisse lollirɗo ceerno Sorogu mo inde mum innete jaam ñalla waala o wi o salmini dental ngal o salmini kala tawaɗo e dental ngal enen fof eɗen gandi gantuji lewru korka ɗi ñaldete koye tafsiru korka waldete koye nafilaji saka noon ɗoyli jamma ene pamɗi seeɗa o lomtini min yomin gar min daranoma ɗo e darde makko min jettinanama ko fonno yettinde ɗo e nder juuɗe guuriki ene wayno juuɗe guuriki so tawi innama ala ɗo haaɗi ma en mbi juuɗe guuriki wona ndimaro Samba Diom wona dimaro ko ɓuri tiiɗe jibinde ko e aduna Samba Diom jibini ɗum jibinde wuuro ɗum fof ɓuri tiiɗe jibinde e aduna Samba Diom jibini gure ha mbayno leydi nen ɗo taari eɗen mbawi wiide wadde Samba Diom wona dimaro yo Allah ɓeydu ɗum so barke nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e inde ceerno Abdourahmane Guisse lollirɗo ceerno Sorogu lomtade min ɗo arde tawtorede nde ɗo jonde waɗande barke amin mbiya yo Allah ɓeydu musidɗo moon guiɗo moon Adama Coulibaly gawla annabi sallllahu alayhi wa sallam allahumma salli ala rasulillah tabaraka wa taala ɗo Allah foti yettede ɗo o wi puɗɗortoɗen ko bamen Samba Ousmane Gaydou
no fuɗɗori haala kani ene weli ene yurmini kadi haala ka aka holli gonɗen koye coñanteri yo Allah rokku en yeɗede eɗen mbiya baba Samba Ousmane yo Allah junno balɗe ɗe Allah kadi moƴƴina battane ɗe eɗen jettina konngol ceerno Bouna an a tan que joom wuuro Guriki e ceerno Amadou Tidiane Dia a tan que imam Guriki kamɓe ɓeɗon fof ɗo ɓe gonno gila subaka eɗen jetta comité de organisation o saabu neɗɗo ko gonɗa ko farnoro ɗum gila min keeɓi lettre uji ɗi min jii programme lettre uji ɗi lelde nde korka e musde tawde tan ɓe gardini diine o so tawi min mbalani ga min pinata ɗum ɗon ko yettere Allah silki qur'ana o waɗama duwama moƴƴere qur'ana tawaɗo emo tawaka duwaw tawaɗo o ene wawi soyde kono mo tawaka piɓanaɗo o on kay soyata ɗum noon en piɓi duwaw o en piɓini leydi ndi foof en piɓini guure ɗe foof en piɓini région ngaji ɗi foof kono kadi en piɓani commune men o Orkodiéré jiɗɗen ko Sénégal yo ɓamto kono ɓamtare nde ya taw ko enen goni numéro 1 département men rewa hen région men rewa hen ko so yiɗi ko heddi ko pop rewa hen yo Allah rokku en moƴƴere eɗen mbiya Guriki Samba Diom e dow inde ne mbiɗon jibini dow e less kono haɗani aɓe takki banggue worgo mabɓe banggue rewo mabɓe Guriki koliyaɓe mbeɗa andi mbeɗa seedi won wiyeteɓe ka Gurikinayo tan mbiya eyi aɓen ɗo e Guriki Samba Diom aɓen to e Guriki koliyaɓe ɓe jiiɗa nande koliyaɓe e Samba Diom Allah e mabɓe yidde wadde attase gure ɗe Guriki tan ɗum tagi kala développement ari hen min piɓi ari koye heddiɓe ɓe ngal ɗo jaɓɓungal ko minen garata mballa on jaɓɓade mballa on bismade mballa on hamdinade min mballa on wiide yo Allah yaw ɓeyda eɗen mbasiyo bandiraɓe ɓe koɓe ginniri fedde nde ko e action moɓe mbaɗi o ɗum ko diine yamiri ɗum ɓe mbaɗi kadi e nder ñalawma diine ko Allah wino la tanaza'u wa tafsalu wa tazhaba rihuhum onon julɓe woto certe woto lurodire certon son lurodiri on certi doole mon gasat ɗum noon on mbi ko fedde rendinde ɓamtare Guriki Samba Diom jibini Guriki koliyaɓe jibini Gurel Sorobu jibini Sinthiane Djouɗi less rewo e worgo foof nde ɓamtare eɗen ñaagui Allah yo Allah ñimnan men ɗum kamɓe wonɓe Dakar ɓe wonɓe caggal leydi ɓe e enen jaatigueɓe ɓe enen pop eɗen mbiye yo en tinno ɓeyden tinnare surtout noon e enen wonɓe ɗo ɓe saabu kamɓe ɓe jirloto sa addanama desdal noon moƴƴi ko joom desdal o so ari tawa ene hisna kala ko mbawɗen wadde ɗo ɓaade kay ko enen kuccidi hen enen koccidi foti ko enen wonɓe ɗo ɓe ɗo e dow mbaɗen feere beela ɗum ene hisa eɗen bismo noon laamu men ngu monsieur le sous-préfet monsieur le maire e dendagal invité ji ɗi enen kam ko enen goni yuman yangue en eɗen mbiyaɓe bisimilla bisimilla mabɓe bisimilla mabɓe assalamu aleykum wa rahmatullah. Monsieur le sous-préfet, monsieur le maire, joom wuro e almami mum enen renduɓe fof on calminama
ko yamirore mi haala inde ɓesgu Samba Diom. ɓesgu Samba Diom wona tan no yimɓeɓe kaldiri ni ɓiɓɓeɓe taniraɓe walla jatiraɓe kala hande jibinaɗo e guuriki jinnortoɗo guuriki kono mbirɗon ni enen fof jeeɗen koye ɓesgu Samba Diom. enen fof poɗɗen hande ko darade ballen ndeɗo fedde ganduɗa wiyete ko fedde ɓamtare guuriki Samba Diom. wona ɓene liggo tan ɓene keli juuɗe ina keli koyɗe ne paɗa ha ballal nala sa yi wiyama ɓamtare ko yimɓe fof goto fof yo daro darde yidde ɓamtude wuuro men ngoɗo par ce que ko faaro men enen fof. eɗen jetta en tout cas fuɗɗuɓe fedde nde ha are président Soule ko miñam ko dariɗo ko neɗɗo mo keftimi également. sen nani ɓamtare enen guure men ɗe mbawa ɓamtare taw en puɗɗaki taw habde e basal. basal ina sifore gueɗe tati. wasde dañde neɗɗo mo ala ko ñaami on ne sifore ko basɗo. neɗɗo mo janggani on ne sifore ko basɗo. neɗɗo mo sellani on ne sifore aussi ko basɗo. yalla dandu en noon ha ɗen gueɗe tati fof rende neɗɗo goto. fedde nde noon hande o koɓe gaddi ɗo ko déjà holliti en koɓe dariɓe habde e basal par ce que koɓe gaddi ko koye faati koye cellal faati koye jangde par ce que ɓe gaddi hay kayeji kala ko koye jangguirte aussi nan hen. ɗum ɗo noon ko lancement tan hande o mbiɗon ko journée de solidarité et de partage donc way ko hande kono lancement fedde nde hande nde fuɗɗima. heddi noon ko enen fof daroɗen keeden caggal sukaɓeɓe par ce que sukaɓe jogui développement. en tout cas min mbuɗemi caggal mabɓe. ɗum noon daroɗen ballen ɓe daroɗen duwonaɗen ɓe duwa o déjà waɗama mboɗo sikki kono noon yen ɓeydu kala no julɗen duwoɗen beele nde ɗo fedde ina yaara yeeso. allahumma salli ala seydina mouhamadin sallam. go fof mi salmini ɗum ɓe inde mum e yettode mum ko juste avant wadde présenté bureau arduɓe ɓe amen ɗo hene ɓe ko haalde fandare fedde nde pourquoi fedde nde waɗa créé. mbiɗen fedde ko fedde ɓamtare gorki Samba Diom. min mbi min mbawa haalde gorki Samba Diom taw min karani Sinthiane juuɗe dow e Sinthiane juuɗe less woni ɓuuri gummide gorki Samba Diom. donc bureau woni président maɓɓe ko Soule Ba haɗi mbeɗe ñaagui onon fof kokkonmo kelle koye korko gonɗe mbeɗe ñaagui kokkonmo kelle. merci on jarama. matériel ko jiiɗon ɗo o hay goto jungo politicien walla goɗɗo e goɗɗo ummaki ko minen mbaɗi cotisé ko heddi o ko kanko ƴetti a tant ko wi yimɓe gardinimo ko kanko woni président donc ko responsabilité makko kanko wawi manqude hen ko kanko sodata kanko manquide donc kanko woni ɗo ene mbawi wiide ko kanko ko sababude makko. to ɗum ɓenni woni vice présidente men ko Matam Ba ko minen enen fof enen gandimo o arani par ce que sellani ko ɗum tagui arani omo jogui empêchement. moftanowo men ngaalu men no avant keɗen kaala moftanowo ngaalu men ko secrétaire men général ko Sinthiane Juuɗe Naajo o wonko wadde préparé thèse doctorat makko ko Mamadou Sy ko so hay mbeɗa ñaagui kokkonomo kelle dow par ce que hammi o haala haala o heewani haale ko neɗɗo pragmatique kanko ko jammu rek o haali après to ɗum ɓenni rewi hen ko secrétaire général adjointe ko Koura Diop onne kañumne ko Sinthiane Juuɗe Naajo ko minen gonɗuno baruji ɗi fof hanki homo jogino examen
ko ɗum tagi o arani par ce que minen ko jeudi jam min gummi ɗum tagi o witare omo jogui examen omo jogui empêchement ɗum tagi o wawa arde montono men gari men woni trésorier général ko Maymouna Ba kankone omo jogui waɗimo arde komo nangui seeɗa ko ɗum tagi o arani rewi hen ko Ousmane Gueye woni Toufala mo ɓurɗen andude Toufala jeeyaɗo e Gurki Samba Diom kankone ono gandi to ji o arani ene gandi ko tailleur yimɓe goni koye juldeji donc omo waɗa préparé ɗum ɗon ko ɗum tagi o arani après to ummi ɗon commission chargé de relations extérieures woni ko présidente Siro Oudou Ba mbeɗa ñaagui kokkonmo kelle par ce que ko debbo jiɗɗo lelel mum ko debbo jiɗɗo diwanu mum mbeɗa ñaagui kokkonmo kelle dow haadi en même temps kanko woni directrice de centre culturel de Diourbel donc ko neɗɗo keƴƴe e laamu haadi mbattane makko haqqille woni adjoint makko ko Rasoulou Ba yimɓe ɓuuri andudemo ko Petit Siré ko ɓi Sadio Ba o non ɗo henne commission de communication woni mawɗo ko Kadi Ba ɗon ko ɓi to haram ko ɓi grand Sidi Ba kanko noon o jogui empêchement ko liggey makko ɗum tago jañani arde di ɗum rewi hen ko Amadou Beydi Niang ko ngalɗo goral ɓuttal kankone mbeɗa ñaagui kokkonmo kelle dow par ce que gueɗe programme o ari omon nangui hen omon wadde hen foof pour yo programme o waɗi réussir à chaque fois o noto président Amadou Diarra Fou ɗum poɗɗen o waɗide ni ɗum fof ko yidde yo wuuro mum yaaro yesso donc Amadou Dia hami mbima félicitation par ce que jeeyaɓe fedde wonɓe kadi e fedde ɗe an aɗa jeeya hen ko an sakrimin arde Dakar mais an aɗa jeeya adduɓe initiative nder fedde to yimɓe mbino ko yimɓe foof mbino wonata ɗo an mbiɗa force wonan donc min mbima a jarama a hokkimi cuusal commission d' organisation ko Alsa Mor Sall ko ɗo e Gurki Samba Diom o jeeya kankone omo jogui examen ji ko ɗum tagi o arani par ce que o weeyo ni o noddi kam o wi o jañata arde ko kanko ɓasa wole fof ponno ardude ɓe mbi ɓe jañata arde par ce que aɓe jogui examen ji min mbi donc ko jangde woni priorité yoɓe jaa ɓe mbaɗoya examen ji ko ɗum tagi ɓe garani rewi hen ko Binta Amadou Ba enen gandi tan mbi Binta Amadou Ba donc enen foof haqqille koye Amadou Diagne Ba ko yimɓe gandi ko kollel douane mawɗo mo yimɓe fof kalata o donc ko ɓi ko woni ɗo henne hamin mbi bisimilla ma e wuuro ma bisimilla ma e Gurki Samba Diom commission de santé environnement et éducation d'ailleurs ni ko ɓen poti fomɓe neɗa par ce que ko ɓuuri hewde ɗo henne no mbawi wiide ko santé et communication par ce que min pottude hen waɗude présentation matériel seeɗa par ce que en jii ndiɗo daddude ko daddude ko courant ta welama montinani ta welama jippinani donc ene mbawi wiide ko commission santé o ko kamɓe santé et environnement ene wonde musikeer uji ɓe mbi eɗen gandi ɓoyata joni ndungu ara donc obligatoire tenen jarot il faut mbaɗen associé micro musikeer uji ɗi pour ɓe mbawa rentorade ɗum tagui ɓe ƴeewi ɓe mbaɗi occasion haaɓe jeeyi 150 musikeer ɓe gaddori hen donc commission santé et environnement d'ailleurs waɗi éducation ni hamin mbi on bisimilla moon e Gurki Samba Diom rewi hen ko Abdoulaye Sow ko Sinthiane Juuɗe kankone haarimo arde kono jangga par ce que yimɓe gandi enen foof gonne koye période jangde ko ɗum ɗon tagui kamɓe koye privé ji ɓe goni ɓe gonani e public ɗum ɗon tagui commission culturelle et sportive président ko Elage Ba noon ko ɗo jeeya ɓuuro he kono ko Horkadiere ɓuuri basade kono ko Dakar to o woni rewi hen ko adjointe ko Coumba Gaydo noon ko ene mbawi wiide ko ɓi joom wuuro kankone oɗen gandi ɓoyani ko resa donc o jañani arde komo nangui seeɗa galle mabɓe kanko woto woni toon ɗum tagui o jañani arde ko ɗum woni les membres du bureau ko Abou Ñaare kañum koye bureau he jeeya ko ɓi Elimane Sinthiane Juutnaɓe par ce que kankone no felle nde waɗe créé nde homo tawa te kanko no nangui hen o waɗi maɓe groupe o waɗiɓe sensibilisé par rapport à ça donc hamin mbiyamo hayɗo warani ɗo min jaarimi ɗo hamin gandi ɓerde makko ko ɗo woni min ganda to woni ɓena min gandi ɓerde makko ɗo woni ko Abdoulaye Guissé kañum ko Sinthiane Juutenajo Issa Beydi kankone par ce que amin mbawi wiide kalko woni ɗo kalko arti banggue doole ko kanko e gueydel min kewi coñde ko onon jeeyi doole jeeya gaddi hen
rewi hen ko yaya si malle ba kañumne ko babam ko miñum babam sulen ko kamɓe jiiɗi baba donc amin ñaagui koko mo kelle par ce que on ñi commission finance ko mayram ba woni oɗo debbo pullo joɗɗo jontano ko o woni mayram ba donc amin ñaagui koko mo kelle dow on ƴi kanko o heɓani permission ɗi pour arde kono wi en tant que guuriki faya guurki Samba Diom to yiɗi de waɗe radio de kono ara guuriki Samba Diom ɓen ko Sidi Ba woni min o ko min rewi hen ko ni bureau yaari ene waɗi les membres de l'autre ko grand Amadou woni Amadou Teguel kanko arde men ko bam men ko mawni men ko fofe men ko kanko arde men Amadou Teguel donc asko o ɓoppidi men walla ɓoppidi e mabuɓe donc kanko o wi en tant que grand souleno diwo kanko ne koye ɗum ɗon wiide koye bureau o jeeya par ce que ko membre de donc ko wuli o fof ko wiide fuuɗo wuli o fof o pon haajuji makko hammuji makko o ara o yaade amen hamin mbima grand Amadou merci a jarama ana waɗi fodde ma ko ɗum woni bureau donc hamin mbiyon bisimilla moon e guuriki Samba Diom bisimilla moon e wuuro moon par ce que ko ɗum mbini on potani wiyede bisimilla par ce que ko ɗo o jeyɗo e guuriki Samba Diom jalte joɗe ɗoɗo ndi woori nday paynoreynaɓe naye pulam bele wona ko tañiraɓe moli maliga Samba maliga indebe maliga sirinda maliga pate maliga peyteri maliga moli maliga lami sare moli ali maliga lami sare ali Samba maliga lami sare Samba ndebe sirinde soye be peri pey kamaje bodu wolbe kabani jalla jalalo sadi doge koydire ndene ngay sule bohar gara sire kumba gelajo Samba bummire birama ɗi janga ama jaaƴe Samba Diom Aliou janga sule boubou kasiri tan Samba Diom tan konko Diom tan sule Diom Rasoulou Diom Bocar Diom jaaƴe Diom yene tan Samba Diom Aliou Samba Siré gata jaali maliga kala jeɗanoɗo me Fouta cole ñami gesa bamum maboubou sodo fate mbimo gomina jawdede guite joyyi gallaɗi jeegom hayso waɗi hulɓinima pullo ñalmunoɗo ceŋele joyyi jaw yobra jawe jeeɗiɗe sani pullo bage gonali no kadi mali. Bonjour monsieur le préfet, monsieur le maire, messieurs les chefs de village, monsieur le président de l'association pour le développement intégré de Gouriki, honorables invités, chère population du Fouta, je me réjouis particulièrement de vous retrouver ce matin à l'occasion de cette cérémonie de remise de matériel aux 3 villages de Gouriki, Samba Diom, Sinthiane, Djoudé Dow et Gourel Sorobou. Permettez-moi d'abord, avant tout propos, de rendre grâce à Allah subhanahu wa ta'ala et de prier pour le repos de l'âme de nos illustres parents arrachés à notre affection. Je voudrais aussi saluer la présence de nos imams, hommes religieux et particulièrement le calife de Cheikh Moussa Kamara, je veux nommer mon oncle Mohamedou Thierno Bassirou Kamara. Nous sollicitons aussi ces prières. J'adresse mes salutations aux autorités locales, chefs coutumiers et notables de Gouriki et villages environnants, ainsi qu'à l'ensemble des jeunes et femmes qui nous font l'amitié de partager ces moments avec nous. Mesdames, Messieurs, je voudrais exprimer à nouveau toute ma joie et fierté d'appartenir à cette grande famille de Samba Diom, fondateur de ce village qui a vu naître le grand érudit Cheikh Moussa Kamara qui est né à Gouriki Samba Diom. C'est ici à Gouriki que repose également le premier khalife, le premier almami du Fouta, Abdelkader Khan. Mesdames, Messieurs, honorables invités, comprenez dès lors notre engagement et détermination à œuvrer pour le développement inclusif
de cette localité qui nous a tout donné. Et c'est par devoir de reconnaissance que nous lui dédions notre retour au Bercail et la création de l'association Fête de Bamtare Gouriki Samba Diom, composée essentiellement de fils et filles de la localité. Et c'est le lieu de remercier et féliciter tous les membres de Fête de Bamtare Gouriki Samba Diom pour l'engagement et la détermination qui nous ont valu cette belle journée. Chère population de Gouriki, parents, frères et sœurs, notre présence parmi vous est une manifestation de la volonté de l'association Fête de Bamtare Gouriki Samba Diom et de la démonstration concrète de son existence et de partage de ses projets et ambitions pour l'émergence de Gouriki Samba Diom. Cette initiative s'inscrit dans la dynamique de marquer notre amour et attachement à cette localité et à notre région natale. Elle symbolise notre réelle aspiration de jonction et d'union de nos forces en vue d'une commun vouloir vivre ensemble et de vouloir hisser Gouriki Samba Diom au rang des villes et villages émergents du Sénégal. Aussi, je réitère notre volonté de réunir les 3 villages frères autour d'une seule aspiration, d'un seul idéal, le développement intégré et inclusif de Gouriki Samba Diom. Mesdames, Messieurs, je ne saurais terminer sans rendre un hommage mérité à nos chefs religieux, chefs coutumiers, nos élus locaux, aux jeunes et femmes de Gouriki qui ont su tenir le flambeau et garder la flamme allumée pour perpétuer la tradition et rester dignes descendants de Samba Diom Aliou. Je salue également le soutien et l'appui de l'association pour le développement intégré de Gouriki. Et je prie pour une franche collaboration entre nos 2 structures et celles existantes dans la localité qui ont les mêmes objectifs que nous. Aussi, voudrais-je remercier tous nos partenaires et tous ceux qui n'ont ménagé aucun effort pour la réussite de cette journée de solidarité et sa réalisation. Je veux nommer Elite Global Transit, PNLP, le programme national pour la lutte contre le paludisme, l'association France-Sénégal, Kersala, qui nous ont octroyé les matériels de médicaments, et la librairie papeterie LPD, qui nous ont donné des cahiers et des bics, et terminer et remercier la direction du cinématographique qui nous a octroyé un bus gratuitement de Dakar à Djoudé. Merci de votre aimable attention. Bandiraɓe sehilaaɓe ma jaafo kam pulaar o wona pulaar laaɓɗo noon fof pulaar juddu jeeri mais min calmina monsieur le préfet et délégation makko, min calmini monsieur le maire et délégation makko, min calmini joom wuro baba men baba Sikoji Ngaydo, min calmini yimɓe wuro ko fof. Addi amen ɗo ko jokkude endam e ɓamtare Gouriki Samba Diom. Gouriki Samba Diom noon to haalama tan onon fof on kaali ɗum wona juuɗe Gouriki tan, par ce que juuɗe Gouriki ko hen yalti Sinthiane juuɗe, hen yalti Gurel Sorobo e hay Gouriki Goliyaɓe fof ko hen yalti, par ce que fof koye ɓesgu Samba Diom. Donc pour raɓɓiɗinde tan min gari ko jokkude endam e ɓamtare e dow nanggodiral e yurminirde e yiɗodirde kadi. On jarama, Allah jarama. Mbiɗa salmina kadi wambaɓe amen e maɓuɓe e suudu paate, vraiment darde mabɓe yooɗi. Kadi mbiɗa salmina kadi fedde membre uji fedde ɓamtare Gouriki Samba Diom foof gila dow ha less, ɓe gila ɓe kaali journée o ha joni ɓe ɗanaki ɓe ɗanaki ɓe poftaki, mi wirmotoɓe sah. Kadi
e rewɓe ɓeɗo ɓe jiyata ko bandiraɓam rewɓe e ɓiɓɓam kamɓene vraiment go fof ne jogui responsabilité no ɗum ɗo ko hakkude directrice régionale et des conseils techniques dans les ministères kamɓe goni ɗo koɓe ɓiɓɓe juutanaɓe koɓe jañi e koɓe gandi fof ɓe gartiri ɗum ɗo donc kamɓene ɓe calmine gacconɓe hakkille kono no mbirumi hanki miɗi lamnude koye yimɓe fof minen min mbaɗani politique bon politique amin mbaɗa politique mais politique de développement min mbaɗata politique won jeyɓe ɗum ɗo nanɗo e wuuro he mbaɗa politique ko minen ta ƴeewini ko ɓen min ballata par ce que ɓen ponno wadde ɗum ɗo mais minen waɗi amin intéressé allah ko ɗo min gimmi babiraɓe en mamiraɓe en ɗo min gimmi koye barke ɗo allah hokki amen min mawni allah waɗi adu woodi ko hokki amen donc c'est normal famdi heewa min gartino ɗum ɗo par ce que ɗo min jañi ko ɗo min mbawi famde assalamu aleykum bandiraɓe julli tule ka so tawi banam debbo ko haali ko wona doléance makko ko doléance moɗon poɓɓanemo kelle monsieur le président de l'association o wino wonde ɓe gona politicien ji kaɓe développement mais debbo mo ardi o ko politicien monsieur le sous-préfet de l'arrondissement de Orka Diéré, monsieur les imams des villages environnants, monsieur les chefs du village, monsieur le président de l'association Amtare Bouriki Samadiom, et membres, et tous les invités. Ko addi fof mbeɗe yettina nelal maire de la commune woni monsieur Daoudi Dia. Kanko woni maire commune Orka Diéré, mais c'est le questeur aussi de l'Assemblée nationale du Sénégal. O wi ko addi fof yomi yettinammo salminago makko e ɓeɗo ɓe limtimi ɗo joni woni les chefs du village, l'imam, l'association et tous les jeunes des villages de Samba Diom. O jogui ko beellanmo mawɗo min mi heeɓino invitation o komi pimnoɗo arde jogonomi ko min tan sous préfet min moyto min gara mais jamma hanki o noddi kam laabi tati hande subaka o noddi kam o wi kam événement gonɗo guuri ko kala ko mbawɗa wadde accu jaaha tawoyɗa ɗum waɗi gardumi e délégation mawɗo arde weddemo vraiment représenté omo jogui beelenmo mawɗo saabu no président wini ɓe mbi moƴƴo ko tokora Allah mais mbeɗa sikki sa halfinama compétence kala mona dilla e on compétence aussi woni koye walludema santé koye compétence commune jeeya éducation koye compétence commune o jeeya commune o ko commune jibinaɗo ko ɓoyani o jibina ko 2014 kadi ko commune mawɗo o saaha haysomo dilla e banggue santé walla banggue éducation yimɓeɓe tinani hen koye munen saabu mawnugol commune o par ce que 2014 faade joni kala année hamin mbaɗa 5 millions 300 e fourniture scolaire kala école gonɗo ɗo 22 école eɓe keeɓa fourniture mais ɗon no école aji ɗi ne keewi ene mawni wonɓe ganduɗa ni jinnaɓe ganda hay juguji ene gadde e nder école aji ɗi banggue santé chaque année 2014 faade joni hamin mbaɗa 2 millions 300 médicaments hamin dokka dispensaire uji ɗi te min goppani hay oɗo case de santé par ce que on a 7 postes et 7 case de santé e nder commune Orka Diéré min mbi sikki so guurikiraɓe en teskiti hamin gara ɗo kala hitande addude ballal amen banggue médicament hay oɗo poste so tawi omo dilla e oɗo fannu ko waɗata ko yonani o yi hande sukaɓe guuriki Samba Diom e environnement enen daari ndeɗo darde to e Dakar enen dorno médicament ji enen gaddana ɗum guuru mumen o wawi tan ko arde wiide yimɓeɓe vraiment ɓeɗo jagganeɓe jarnaɗeɓe pour wasde jurnade aussi matériel ene moƴƴi kono ko ɓuuri moƴƴude hen ko balle yimɓeɓe ha tina hen koye munen ɓeɗo ɓe mbaɗi fodde mabɓe ɓe mbaɗi cotisé ɓe goppi haaju yimɓeɓe ɓe gaari kiiɗo nguleki yaade directrice no wini ummiɓe bureau ji gaari ɗo e kiiɗo nguleki yidde addande on matériel donc hami ñaagui ko heddi koko liggey moɗon fodɓe jeyde ɓe yo keɓ tigui rigui matériel o mbawa hutorade so ɗum ɓenni aussi matériel gonoɗo ko wayno laɓɓiri électronique no bowi ni ene moƴƴi toppite ha hissa heewi e Fouta eko adda ɗo mais so wiyama tan ko Bour jeeyi
ala toppittoɗo wonata ko nder hitande bona amin ñaagui on yo yimɓe batton hakkille vraiment ha ɗum toppite beele ne moƴƴe o saaha noon ko korka mi yiiɗa junnade doléance mo banam debbo haali o so Allah jaaɓi nangue gue murtata o natani e juuɗe o natani e noppi maire sous préfet aussi nanɗo il représente l' état mi sikki mo haalan ɗum ɓe foti haalande ɓe darde amen ko kala wuuro yato ne jogui poste santé muɗum timmuɗo walla maternité muɗum pour yimɓeɓe mbawa safrade par ce que émergence kaleteɗo o o wawa wodde taw cellal wodani ko cellal ardi émergence donc ma sœur merci beaucoup le maire sera transmis inchallah o wiide tan yon jarla jaafo ɗon so haala ka waɗi firguitere yo Allah hokku en gaynude korka men e dow jaam ko ndewɗen Allah jaaɓe ene fof nden ñaagono ɗen président de la république beele omo dañi deuxiéme mandat ko nafoore men ko ɓamtare meɗen Allah jarama on jarama merci beaucoup sous-préfet bismillah vous avez la parole Bismillahirrahmanirrahim. Sama intervention dama koy axé ci salutation et remerciement. o wi caggal yettudemo Allah e julde rasul sallallahu alayhi wa sallam fanno mo yiɗi jangtade o fewrata ɗum koye salminde e jarnade. Je crois que l'essentiel a été dit par tous les orateurs qui se sont succédés ici. o yomo sikki fayidaji ɗi fof peññinama ɗo henna e dow ɓen ɓe ganduɗa ƴettiɗo kongi kaali peññini kala fayida gonnoɗo e haala he. Salutations d'abord au nom du gouverneur de la région de Matam et du préfet du département de Kanel, avec le bureau municipal conduit par le premier adjoint au maire de Orkadiéré, ci turu maire bu Orkadiéré, questeur à l'Assemblée nationale, Daouda Dia. o wi e konngol salminago ngo o fuɗɗoro e inde gardiɗo diwan o woni gouverneur de la région e gardiɗo falde Kanel woni préfet o e gardiɗo commune o woni monsieur Daouda Dia président l'Assemblée nationale o wi o salmini e inde ɓeɗon. Nuy également Thierno Bachir Camara. o wi kadi e kilifa Thierno Bachirou Camara o yetti ɗum o salmini ɗum e on fannu. Je nuis également tous les chefs de village environnants. Dendangal gure taariɗe ɗo henna taariɗe wuuro ngo o wi o salminiɓe e mbadi kuftidinde. Je nuis également mon ami et frère Sidi Ba. o wi o salmini guiɗo makko sehil makko musidɗo makko hono Sidi Ba. Parce que c'est quelqu'un que je connais bien. Tout ce qui l'intéresse c'est le développement du Dandomayo. o wi ko neɗɗo mo andi no feewi neɗɗo mo heptinta e kala ko todɗi ɓamtare Dande Maayo wadde o salminimo. Je nuis également les organisateurs de l'accueil chaleureux qui nous a été réservé tout à l'heure. o wi o yetti dendagal daraniɓe juɓɓude jaɓɓade e bismade yimɓeɓe e jaɓɓugal kangal ngal ɓe mbaɗi ɗo henne ngal o yettiɓe e on ɗon fannu. Je nuis tous les jeunes qui se sont tenus debout depuis ce matin jusqu'à présent. o wi o salmini dendagal sukaɓe ɓe ɓesgu ngu fof dariɓe darde tiinde guila hanki ha hande. Je nuis également les sukaɓe. o wi o salmini bokoƴƴe ɗe woni haralde nde o salmini ɓe mbawi kuptidinde. Également les debbo. o wi o salmini debbo ɓe. Je voulais un peu m'accentuer sur l'organisation parce que vraiment je sais qu'ici on a l'impression de vivre un idéal. o wi omo yiiɗi dartade ɗo seeɗa e fannu juɓɓudi ndi nde tawno o yiiɗo hen o teskiɗo hen ko darde tinde taw ko darde rendade e mbadi koptidinde. Parce que nous savons parfaitement que Dakar n'est pas ici. Si on voit aujourd'hui toute la délégation qui est présente sous cette chaleur torride, on voit que vraiment ce sont des femmes engagées, ce sont des hommes engagés. o wi amo teskina Dakar wona ɗo woni so tawi noon Dakar wona ɗo woni o wi ndeɗo mojabere rewɓe e worɓe immiɓe gila Dakar ngari ɗo henna omo andi ɗum ko darde mawde kadi ko fandare wurde woni ɗon. Et j'ai lu également l'émergence au service le congrès au service de l'émergence, n'est-ce pas? Ça veut dire, est-ce que les élèves sont là?
est-ce que jàngooɓe ɓenen ɗo élevage ji? Moi j'ai enseigné 10 ans, on vous a posé une dissertation. Vous allez réfléchir pour répondre. Parce que l'émergence, le président en parle toujours, mais vraiment ça c'est de l'émergence aussi du concret. Le concret c'est quoi? Ce qui est palpable, ce qui est visible, ce qui est idéal. Au sortir de cette cérémonie, si tu demandes un enfant de 5 ans, de 3 ans, il va dire qu'ils vont distribuer des matériels. Voilà le concret. O wi ko siftinde e tengtinde nde tawno wonɓe ganduɗa jokkol mawgol nen hakkude mumen e suppitande wiyetede woni ko wiyete ko émergence. Nden ɗon suppitande ɓamtare noon omo teskina ɗum ɗo henna ko ɗum o saabi o ewni o namni beele won janggoɓe wonɓe ɗo henna. So tawi won janggoɓe wonɓe ɗo henna yo keblo no feewi ene waɗi namde ɗe o foti namnade tawi ko namde pewtude e ɓamtare nde tawno ɗum ɗo ko ɓamtare sumba ɗo henna ko émergence garwete ɗo henna. Vraiment, je crois que je remercie le président, je remercie tous les membres du bureau, je leur encourage à continuer cette action, cette belle action. Je leur dis chaque année que Dieu leur puisse donner la force de continuer ces efforts. O wi o salmini président Souley Ba, o salmini dendagal yimɓe wondiɓe muɗum, omo ñaago kadi e weltare makko yiide ngal ɗo gollal ɓamtare, omo ñaago hitande fof yo won darde tinde sembude ngam wawde wadde ko way hono ni henna. Bon, tout à l'heure, il y a la belle dame, notre belle sœur, bon, qui a fait une intervention excellente, tout en disant que, monsieur le préfet, je ne veux pas rompre l'ordre protocolaire. Je crois que c'est quelqu'un qui est officiel, quelqu'un du moins qui est officiel. Parce que vous n'avez pas renversé l'ordre protocolaire. C'est bien, mais vous êtes confirmé. À partir de ces données-là, nous on va faire de quoi faire et rendre acquis de droit. Oui, madame, ko tengtinde e tongnude e tongtude oɗo bandiraɗo debbo nde tawno wonno yaari kono ko kilifa e nder jonde nde no pamirten ko kilifa mawɗo kanko ni o mon ɗo en tant que sous-préfet kono kilifa goɗɗo nen ɗo ene nder jonde nde mo ganduɗa ni ne fonno jeeyede e guilol gardigo golle ɗe ko ɗum saabi omo hollira nde tawno ɓamtare no pamirton e tonngol ɓamtare feeñi ɗo henna e ko waɗa ko ɗum noon ma en garti oɗon bandiraɗo debbo walla e fannu goɗɗo hollirde darde muɗum tinde. Bon, ça c'est une question. Je ne sais pas, vous avez choisi le mois de Ramadan, mais c'est bien. Un mois de pardon, un mois de souhait, un mois d'excuses. Vraiment, je ne sais pas, je ne trouve pas de mots pour les qualifier. Vous pouvez faire d'autres, mais vous allez laisser vraiment vos chambres froides pour venir ici, plus le président. Vraiment, je vous témoigne que Dieu vous donne la force de continuer ces belles actions. Je vous remercie de votre aimable attention. O wi o anda fof to ndewɗon ha cuɓiɗon oɗon ñalawma kawrude kadi e nduɗo lewru lewru yurmede lewru yaafoyaji e lewru baraji o anda holno dañirɗon hakkillaji e miijoji suɓade oɗo ñalawma kadi gaccuɗon cuuɗi mon ɓuuɓɗi ɗi gaccuɗon gollorɗe moɗon gardon mbiɗon oɗon mbaɗa o wi o anda hoode noon kono enen mbawiɗomo andi ko ɓamtare waɗi noon. Ya jogori jam poɓene mo kelle seeɗa jago mbiyen amini poɓene nde kelle seeɗa monsieur ñaare heeɓi jogoro jaam yo guri ɗe fof jogoro jaam allah ne wawi dañen cadre uji ɓurɗi en enen wonɓe ɗo ɓe barke rasul sallah alih jóge nga xolko jare nga ñëw fekk suñu tey fii ci Goury Samba Diom ñu xam say activité ak say yitte xam weeru koor bi ñu ne nga dagg lépp ñëw fekk suñu nekk na lu rëy si ñun si turu président bi ak si turu waa dëkk bi yëpp ñu ngi la koy delloo njukkal di la ñaanal yàlla yokk la ba nga yëg ko yow ak délégation bi nga àndal yëpp ak si turu maire ak délégation bi nga àndal yëpp bu ma jëlee kàddu c'est parce que dañu def remise symbolique mooy li ñu indi yëpp mënuñu ko joxe parce que dafay yàgg te ay kilifa ngeen bëgguñu leen téye mais bi ñuy ñëw fi dañu indi benn lit d'hôpital boo xamante ne lit électronique la bu ànd ak commande boo xam da nga koy yëkkati di ko indi moo nekk ne ñu indi 6 tapis de mosquée tapis bu nekk 12 mètres sur 4 pour jagleel ko village ñetti village Sindiane Dioude Goury ak Sindiane Gouressourou
ku nekk di nga am 2 tapis de mosquée ku nekk di nga am 3 nattes yoo xam ne moom ngay jiital lal ko teg ci sa ñaari tapis de mosquée ñu boole ci 6 saaku suukar yoo xam ne village bu nekk dañ lay jox ñaari saaku suukar muy suñu suukaru koor ci suñu kilifa yu tedd yooyu boole ci nag matériel médical boo xam ne mën nañu wax ni c'est un matériel de premier soin parce que mënuñu joxe ay garab ndax am na ñoo xam ne ñoom ñoo habilité pour autoriser loolu mais ñu indi ay compresse ay coton ay alcool yoo xam ne premier soin la yoo xam ne nécessité la ñu indi ko teg ko sa loxo ngir village bi case de santé bii ñu nekk nii ak si loxo monsieur le maire ñu indi 400 cahiers ak 400 bic pour élèves ñaari écoles yi nekk fii parce que on a 2 écoles yoo xamante ne ñu ngi fi 2 écoles élémentaires ñu indi leen indi nañu aussi loo xam ne c'est pour primer les 6 meilleurs élèves de chaque village ci kanam dinañ ñu wax ñal la ñu mo jox leen loo yi nga xam ne moom lañ leen indil indi nañu tensiomètre indi nañu testeur de diabète indi nañu loo xam ne aussi dafay test pour jël température donc loolu yëpp suñu ko mënee aussi indi nañu aussi ay cartons de livres am na ay encyclopédie am na ay livres pour enfants am na ay livres yoo xamante ne c'est pour la lecture pour le loisir loolu aussi dinañ ko teg ci loxo association bi en vue ñu xool ak ñoom comment avoir une salle de lecture à Gouriki nga xam ne képp koo xam ne tey bëgg nga def recherche nga nekk fii nga mun koo utiliser mu mun la jariñ dara ndaxte xam-xam mu ngi si biir téere yi donc loolu la ñu def monsieur le préfet di wax ne loolu aussi suñ ko mënee c'est parce que yàlla daf ñu jagleel ñu am ay partenaires muy l'association Cœur de Salah ñu nekk France le ministère de la culture à travers la direction de la cinématographie am na aussi ak librairie papeterie bu Dakar ànd ak PNLP ñoo ñu jox 150 moustiquaires imprégnés village bu nekk dina am 50 moustiquaires imprégnés waa direction cinéma dañ ñu jox bus gratuit ak chauffeur mu indi ñu ba fii di ci remercier aussi le ministre de la culture di bëgg nga nekk suñu interprète si ngërëm di ñu koy gërëm ci loolu mu ñu defal ak entreprise bi nga xam ne Souleyba suñu président moo ko yore muy entreprise de transit moom aussi jàpp na ci bu baax parce que tensiomètre yeeg yëpp entreprise bee ko jëndal xaalisam indi ñu dolli ci dañu indi ndogu partagé bu ngoonee dinañu togg ndugg nañu indi yëpp ñu ngi koy togg waa village ñu ngi koy togg ñu bokkandoo ndogu waxtaan weccantee xalaat pour li nga xam ne moom mooy jëmale Gouriki Samba Diom ci kanam suñu sañoon nit ngeen toog ndogu ak ñun ndaxte xam naa ne dina am solo incha allah donc loolu lañ leen doon bëgg a yeggee di leen gërëm di leen sant di wax ngeen gën ñu jàppaleel suñu papa yi ak suñu yaay suñu jigéen ñi ak suñu xale yi nga xam ne ñoo nekk fii ndax wolof nee na génn golo gudd na waaye loo ci laal borom yëg ko merci beaucoup de votre appui et de votre soutien sans faille pour le village de Gouriki Samba Diom. jaafoɗon tan gonɗen koye duusondirde e wallondirde e yewtodirde ɗum noon goto fof e jooɗoɗo wonnoɗo goto fof e jooɗoɗo wonnoɗo e on saaha so en duusi hilifaɓe en gayni garten jokken golle men